Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. En ɗo ha darsere min juyabre ha nder topic min indices ha mathematics. En jokkan be waɗugo solving question ɗo 22n raised to power 7 divided by 2n raised to power 3. To aɗo mari irin ƴamol ɗo no a waɗata solving mai? A lari ni divide by on, which means a naftiran bo second law je indices. To ngam man no a waɗata? Sai a wi'a to 22 man sai a maɓɓita ɗum 22 times n mai guda jeɗiɗi, sai waɗa n times n times n times n times n times n hande jeɗiɗi, then a waɗa divide by. So a waɗi bannin ɗo sai a wadda ɗo bo 2 times, sai a waɗa 2 times n mai guda tati, n times n times n. To a waɗi bannin a wawan a waɗa cancelling n ɗo be n, n be n, n be n, then a luttidan be n guda 4 ha dow. To 22 ɗo bo divide by 2 hokkete 11, kanjum min heɓi 11 ɗo. To a heɓi ɗo nda n ma bo guda 4, sai a waɗa times n raised to power 4. Ngam to a itti times ma wartan 11n raised to power 4. Ɗo on answer ma. To a yiɗi bo a tokkan no formula, en vino ɗon formula mai. Ɗume on formula mai? Jotta kam sai a itta number ɗo be number ɗo tukunna. Tunda nde kanjum ɗum a foti a waɗa bana waɗugo collecting like terms on. Sai a hosa a wi'a is equal to 22 divide by 2. A vurtina ɗum. To aɗo luttidi be ɗume sai a waɗa times n 7 be n 3. Sai a vinda n raised to power 7 times n raised to power 3. Sai a wi'a is equal to 22 to waɗi divide by 2 hokkete 11.